Samam dafa kenyanga mayaram nyibi kadame wayunta nyang mafta Assalamu alaikum bandira musidɓe tedduɓe, eɗen ɗo hande e nder ɗayfa ndego mantere men e nder ɗayfa sikala eɗen dokka Alpha Touré haala kadi ko andunoɗo nde wonno ila l'an 2008 2009 2010 2011 2012 2013 2014 minen fof min gummi ga adina goɗɗo an wonu so redo ɗo ndewna gane men tour wani bismillah wonu so calna o jira letna min wona hali ko leddi kadi holo jirga ɗayfa ndene ko ɗayfa nden changement waɗi an ɗayfa joni changé complètement nden saɗa araga ko caɗele saɗa hoora ko caɗele ene hawna hen caɗele nden ga mais joni alhamdulillah rabbil alamin jettede woda hen joni ko yara heɓama kadi laabi ɗi ene seedi par rapport no wano nden ɗiɗa eyyi nden kadi nden vraiment nden kam nden welanimi dal kono joni kam ene seɓɓori seeɗa Assalamu alaikum warahmatullah. Do aɗen ɗo hande ɗayfa nde garno ga jokkude en ɗam Iba Oumar Sy biyeɗo Amadou Tidiane Jansi inde muɗum walla hande ɓennuɗen ha yesso yiide guesa ceero meɗen ceer sadli hay guesa mamen Oumar Touré jettuɗen ga salminde juurade e salminde bandiraɓe yiide ko ganduɗen ko gonnoɗen ko ganduɗen en jii kadi en beltima en jii en kadi changement machallah guesa jeehi ha kawri dunduji coppama ko yettere Allah no feewi no feewi ko weltare tan e oɗo visite tappo ko weltare tan e visite he eɗen gartino e bandiraɓe meɗen e bon babiraɓe men enen baba Alpha baba Adi baba Ousmane toɗen gardi ɗo sofor ngana o woni ba Alpha ɗo joni en gari presque en tolnima e guesa mam men ceerno sadli to gonnoɗen to ganduɗen guesa Tidiane yaren eyyi ko nandi hen no heewi dictorako Amadou en no heewi ni machallah no heewi presque en Ibrahima Samba Coulibaly Samba Coulibaly en Siraji en fof no mbawa limtude en tolnima mbaɗon guesa oɗon jaten o saaha ko weltare tan noon ko weltare tan yiide nokku o eyyi kadi bisan guiƴi men musidɓe men mam Sakho en foof nani hen en mbawa limtudeɓe ɓe keewi ko weltare noon ko weltare tan e jaam yaaru yesso Ali Touré jettiɗon konngol ngam haalde ɗayfa hanki e yerondirde ɗum e ɗayfa hande teskade ɗeɗo gese wonno mbano hanki e duuɓi ene ɓenni hay oto ɗesa ha no wawde rewde ɗo e oɗon ñalawma hande hayso camion ari ma daño rewiruɗo mostodira hen ha ɓenna gurdam ɗam hanki hoddanoka ɗo ko nokkuji goɗɗi wonno hande fof yitodiri saabu soppama lewama ene reme e banggueji ɗi kala gollirde hanki ɓurno hewde ko remete ɓurno hewde ko dañete kono hande o ene yewti ene yiwodira ene jokkodiri
kadi hande o kalten ɗo réseau ina woodi ɗo kono noon kadi ɓura waɗama bangeji ɗiɗo bange fas hay so tawi huɓɓani ɗo walla so huɓɓi ko panoji gonɗi e lawol ɗi poroji mum fof huɓɓi ɗum ɗo ko ɓeydare mawde e ɗiɗo duuɓi ɓe ɗum ɗo alano hay so tawi a sohlino ndiyam ma jaaha ha toon to woynu biyeteɗo Samba Djilan rewi noon ha on mo ganduɗa kañum woni Oumar Touré aftimo woyndi muɗum. Duuɓi caggal seeɗa Alpha Touré rewino ɗo ene yaara koyɗe ronko ya heɓde hay nawro hande ko to rewino ɗo ko yettere Allah. Iwruɗen ɗo ko banggue funnague wuro ngo Ɗayfa ɗo ɗo tinjiɗen koye ceekoyal Idy Ɗayfa o eɗen cawdi ɗo guesa mo ganduɗa kañum woni jarga wuro ngo woni Moutar Touré mo huttodiri e guesa Amadou Diallo sikki aɗa ko ɗo gon ɗo jarten ɗo ɗi nokkuji fof ko nokkuji ciftoronoji men hanki saabu so tawi a daari ko gaare ndemen lawol ngol ceerno ina heɓade rewi wonno hande o woni way ɗo woni ceekoye Idyki ɗo noon ko banggue funnague wuro ngo gonde ene yaaji ɗo ɗo tiimi ɗo e on galle mo ganduɗa kañum woni Abdoul Sopela on huccodiri e mo ganduɗa kañum woni Tata woni funnague mabɓe ɗon ko biyeteɗo Peete walla Ɓuɓon Peete kañum kadi sankima ko noon ngoɗo wuro ɓurɗo hewde ko fulɓe Fuuta kono noon woɓɓe ina ɗo kono nde galle Baba Ceerno Oumar Lo e gardugol Ceerno Tidiane Lo galle Baba Oumar Sy yo Allah ɓomo kankone ko noon kadi e gardugol Baba Mamadou Sy on kadi nanɗo galle Ɓoy Coulibaly galle Ba Amadou Diallo galle Ba Ablaye Souare ko noon kadi galle Ba Soyibou e galle Ba Moussa Balde ko noon kadi Hassane Lobata yo Allah ɓuɓon ɗo min joguinoɗo galle ɗum ɗon noon ko hunde yettirtede Allah ɗo woni Ɗayfa noon yirgol ni tawi won kadi limtani jaafoɗon e galle Ba Mamadou Alna en yi tinen ɗo koye jama Ɗayfa o ɗo woni jama o ɗum yirɗo ni jama o nani ɗo woni jama o ɗo ceerto ɗinnoɓe duuɓi kewɗi ɓenni caggal nde oɗo jama waɗa en nani Abou Tour no haalid wonde jama o wuro ngoɗo adi wuro Madina ngo jogorɗen heɗoroyade inchallah ma en gandu ko wuro ngoɗo idi wuro Madina inchallah eyi alhamdulillah rabbil alamin ngoɗo wuro koye guureɗe ceerno Sinki e kadi sa welama mbiya haade makko yaade ha Madina ni koye ngoɗo wuro kadi rewno e taarih koɓe kaalata e nder muɗum no wuro ngo honnoɓe ɗo nden ɓe nde ceerno mo Saydou Ardo o ɓuuri en hewde o tuubni ɗum ɗo de ha ɓoyno han kadi ferɓe hespene gara wonande e Madina woɓɓe waɗi adduɗo noon ko kono e taarih ko ganduɗen ceerno Oumar Lo e hay sinno feere o ɓe ndewinɗo kam ceerno Oumar Lo kam ɓuuri hande andel ɗo e nder wuuro he e kadi ko rewi en ɗo hande ko ɓiyi ko ne wiye Ceerno Tidiane Lo on ene jeeya e ardiɓe ɗo dental ngal kañum e wondiɗo muɗum e sen mbi e limtotan en juumat kadi wuro ngo noon ko hoɗiri ni kono no Madina hoɗiri ni kam beddaji Madina mbayni e laabi Madina fof ko gotum e hande wuro ngo ɗo ene yaara e galleji Thailand mbiya hedde 27 ha 50 galle nanɗo e population no yimɓe en ɗimmani foti ko woni ɗo e kono kam no ene weni seeɗa alhamdulillah koye guure ɗe ceerno ɓuuri forsinde kadi e ga ɗo noon wayno sa immo Madina ganduɗa ar taw ko ɗum ɗo Sam ha bara ndewna nden daka koñe heedi ko banggue mum hirnague dayi mo feewi gara dayi e yumayen ko koddujoɓe ko mballi